lefol men joyɓol taro deftere mi woni no walata nde Boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Saro Ndogu yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli e ko men ɓurnaɗo Muhammadou yo jam e kisal gone mum. E hello 36 deftere nde kanko goɗɗo e kaso walata ene setto. Jonde namde Capitaine Hadi. Nden min naati état-major tan état-major kewɗo ya garta goomu amen jaɓɓorgu majjiri min ha abada. Min cara e nder bureauji compagnie du quartier général. ɓoytani mum tan coynimi lieutenant Diako Abdoul Karim ene yalta bureau. Nanmi ummorade e bureau goɗɗo dande nde gowmi no fewi, dande lieutenant Sar Amadou. ine laaɓi tan besuji ɓaleji ɗi goni koye ɓitteɗe. Kawami seeɗa gargol e o nokku lieutenant Sar Amadou. Sibu ko ena wona jonte joni o wonno ko Nouadhibou ɗo jokkodiri e am ngam wiidemi ko garowo Zouérate ko ɓoyata e nder lappol binditogol kaɓirɗe. balɗe seeɗa caggal ɗum to Jereyde ɗo koninkoɓe jagganoɓe ɓe fof ndendinanoɗo nanmi ko minen jettodi Nouakchott ñalawma goto hedde waktu gowab. Min ummorade Fdéric kanko ummorade Nouadhibou. hedde waktu jeetaɓo jamma cukku lieutenant Chérif Korombolle nawimi to nokku ina les huɓere service aji ɓenningol cokami ɗon. hadeyam andude ko kewoyta lelimi ɗon e leeso tawmi ɗon ngo. Sanga waktu 11 jamma damal udditi. Soldat goto naati joƴƴini ɗon palat cahu pompiter e tew ko hirandam. Moƴƴinmi jikke tawi mi ɓurtinani sabu ko maale moƴƴe. Sibu so geɗe ɗe ngari e jiiɓade ñamdu so ene woodi nattat waade ni moƴƴude. Hojomaji seeɗa caggal ɗum kanko cukko lieutenant Chérif jontaɗo ɗon on jamma o nawimi to bureau Mohamed Cheikh Ould Hadi commandant BCS. e tuma ɗen ndi bindi bindete nde lieutenant colonel Hadi baɗum colonel Oultaya ko kañum ardi bureau d'étude et de documentation hono juɓɓudi dowrowi jokkindi e galle laamorgo ɗo dendangal kabaruji ñukidaɗi e leydi he ndendinte.
ene wiyeteno ko kanko capitaine Hadi Badum Ultaya woni ɗo état major ɗo gite e noppi galle lamorgo ngo. won wiyannoɓe ni ko kanko woni mawɗo état major cuuɗiɗo. e nder ɗum damal galle lamorgo ngo ko udditanimo kala saha. ko laaɓi hen tan ngam ardade BCS bumsude état major e on saha ko ma wonda e welede colonel Ultaya. bele ko ɗum wannomo e on saha officier ɓurnoɗo famɗude duuɓi kulaɗo ƴameteɗo. ɗum waɗi so welama aɗa wawi jinganede e newnanede ko heewi walla kam kisa e bone service. yankinare e hakindare meeɗano jeeyede e aadaji mawɗi o capitaine. jarabom gila nde o woni ekkotoɗo nde omo lolliri mawmaw ɓurtungu hoolare ɓurtunde e mowkare. ndeke eɗen paama ɗo jooɗi e wootere e jonde ɓurɗe horsinede e état major e daawal toɗɗangal ngal omo rokka dendangal mbawkaji omo hula hatojina omo farni farno ɓurtungu. capitaine Hadi ko nehtiɗo ɓurniɗo o wona neɗɗo korsinteɗo e coyngal jewneteɗo so sertama. sabu makko wonde officier hay so wonano hoodere o wonano muddo. sikki ala omo wawno wadde carrière moƴƴo hay so wallaka o wonano e ndenka Ultaya ko meeɗa ŋakkirede. minen ɗiɗo fof jeydede e haralde wotere to duɗal Emiya école militaire inter arme ngal Attar hay so min gonano sehilaɓe ne kusumma alano hakkunde amen. e tuugade e ɗe geɗe kala mbeɗa anduno kuccodiral amen bonata mbaaji. cukko lieutenant Chérif yalti caggal nde nannimi e bureau makko. capitaine Hadi nani ɗo ina jooɗi. capitaine Mohamed Wul Maguette jangidiɗo amen minen ɗiɗo fof ina heedimo bange nano. ko ina wona lieutenant-ji jeegom ina jooɗi e sisuji ina kucciti e maɓɓe. ene maɓɓe gooto mo ngandumi sibo mi gollidima e mum to diwan kono ɗimmo hono lieutenant Mohamed Wul Cheikh. ɗon e ɗon paami woni yeesam ko goomu losko e gardagol capitaine Hadi. capitaine Hadi hoorejo goomu losko ɗum dey ko wutte mo horsini yamirde heedde yeeso tamde fiyakuuji woɗɓe kono wonandemo ardade firti ko jiimde e moƴƴude e hoynude. kala wonnoɓe e jimandi makko so hormoraki ɗumen jimme mumen neɗɗagu mumen gontata koko kuutorɗe wona ardaɓe. ala ko haali noon yimɓe ɓe o tami fiyaki mumen walla ɓe o sikki ɗum rewrude e goomu losko.
leelani o tengtinanimi wonde woni yeesam ko goomu losko tigi. Mi gaynani ni werlade yiteram e nokkure he e yimɓe wonɓe hen ɓe o furori kam namdal. hol beesuji gondunoɗi e ma nder follo he? teskimi e hakkillam o jopori kam ko e teelal ngal ganduɗa ummorade e makko ɓuri ɓallade ko yaware wona ngowka. jaabimi mi tinani ngon follo te mi anda ko haalata ko. o ñirɓini yeeso o ƴetti kayite e dow tabal gonnongal yeeso makko ngal o woni e tarde inɗe liyetinaji Sara Amadou, Dikko Abdoul Karim, Kan Mamadou e Si Saydou. o namdi so mbeɗa andi ɓe. jaabimomi eyyi mbeɗa andi ɓe kamɓe fof so wona liyetina Kan Mamadou momi suwa tawa andude. e nder ɗum sabu deere kollinmi nde o wayno mettindo e ko sikkata ko luural hakkunde jaabolam gadanol e ɗimmol ngol. o wulli o namdaki. aɗa andi ɓe mbiya a anda follo ngo ɓe keblannogo? jaabimi mbimi mbeɗa andi ɓe no gandirmi hunde e mon onon wonɓe ɗo ɓe ɓuri ɗo ni sabi wone maɓɓe ko sehilaɓam. kono ɗum fof firtani mi tini keblugol follo. o wi boy heɗomi oto wi aɗa gantami ɓuri e ma ko heɓtinde sehilaɓe ma keɓtini kañumen. ɓaari mi jaggaka jungo e faandu te ala fof dalilu memotoɗo woodi holno mbaɗanni. mi wula fof walla mi heɓtina fof. nde tawno ngal ɗo namdal kimmungal yurnitaka nde follo ngo hebletende ngal dañanaka jaabowol. ɗum jibini luure kewɗe nimsaɗe sabu nde ŋakkere e sabu jokkodiral ngam lelnude feere e yettinde ɗum yimɓe fof wawa amnade goto fof ƴetti tan ko feere mum e tugnade e gonka mum keewika. laawol lelnanmi hooram ko yeddude jeegolam e follo he. mbiɗe fellitno no feewi siinude ngol ɗo laawol e jonɗe namde ɗe kam e ñawore he sabu angol soomi ɓure ɗiɗi. ɓural gadanal ngal ko andunoɓe mbeɗo jeeya e follo he tawi wona e nannanti ene limo e peɗeli juuɗe. ɗo certirmi e yoga e sehilaɓam ɓe e tolnoɗo jonde namde ɗe jarata ɗo mi jottaraki ɓe dokki inde. ɓural ɗimmal ngal ko capitaine haadi namdotoɗo mi o ina eto sukkude nde yolde kono no waɗirta ni fewani kadi ko e secret e gijali e kirbaɗi. eɗo yaretanoɗo mbiɗa jogui dalilu lelnude cikkande ɗiɗi. sikkande adande nde ko laamu ngu ko pellil ngu hade gueɗe ɗe labtude jaggude ko ɓuri hewde e beesuji ɓaleɓe jogadeɓe walla wasdeɓe jogade dalilu fof.
sikkande ɗimmere nde ko wona yenanede walla joganade ɗum dalilu nanni hen indam so tugnama e jonde namde gadane ɗe no jaggirami ni wona yenanede mbiɗa jiya hen walla ala. ɗe geɗe fof ene gaddanami nangtade e lawol lelnumi ngol so yeddude jeegolam e follo he. ngam dartade mettere e girbali capitaine Hadi cinumi ngol ɗo lawol e deyre e pellital kadi lelnirnum ɗum no ɓuri sebde e sirginade. ngam dartade girbali makko e fuynudemo gila adan kaldirtumi e makko ko e telal sabu yenanede maɗum haljinno. mbimomi mbiɗa refto hay hunde mi anda e ngo follo yanti hen mbiɗa siftinma sibu e leka jejjiɗo kaldata koye officier mo poɗɗa hormade hay soko seeɗa. so mbiɗe haala mbiɗe tengtina hen kijjande fof tawi kadi mi heñaki. ɗi konguɗi no kaldirani memimo no feewi o jaggiriɗe no yaware ni no kollirgol jambaragal ni. ɗon e ɗon tan o ummi e sis makko omo laawi omo wulla daro kono nde tawnomi ummaki o feeki kadi daro e ɗaɓɓande capitaine Megget ɓiliɗo hakkundam e capitaine Hadi gummimi o ɓattimi o wi hay hunde a wona tuggi joni mbeɗa wawi joni ɓorde galoŋaji maɗi. jaabimomi mbimomi mbiɗa futtinimo gite waɗ ɗum wadde so aɗa wawi. liyetinaji jeegom jeeyaɗi e goomu losko ngo poɓɓi sabu ngal jaggodiral kawnigal e gonka mbaka ni bonde. ɓawo ɗum ɓe dillani ɓe ndaalani kamɓe ardunoɓe ɗo jogade darde gona e namdade sabu golle hoorejo goomu ala ko ɓe mbawi wadde walla haalde e jaggodiral hakkundame e capitaine maɓɓe. holi e amen capitaine walla min kawɗoɓe haa ko ɓe donki hay dillude ko capitaine soltede ɓurtude hoorejo goomu losko mo hormaki officier nanɗo caɗele mo golle mum walla ni gurdam mum fof fawi e tongi witto makko. o capitaine gullowo ko alda e dalilu ina namdoro kutuya tortoɗo doole e ndolagu ngu ala dalilu walla ko o liyetina dartoriɗo ni kañum fof e famde teddedi sikkeji rondaɗi famɗo tanaji comiɗi e ka gonka bawɗi yoɓade galoŋaji mum walla ni gurdam mum walla ko darde capitaine Hadi e dardam min e hooram gaddaniɓe mogirede ni. ko wawno hen wonde fof e ɓeni ɗo mbayino mayɓe ni mumɗuɓe ni aɓe puttini guite
aɓe padi ha capitaine maɓɓe dartina cinéma mum kawniɗo mettuɗo o. ko capitaine Megget goto cukkunoɗo capitaine Haadi tan dilli. nde o faami ɗo jonde namde ɗe jogori jofoyde, o ñaagi capitaine Haadi nde warata sese, o namdi kam yomi haal hen ko gandumi. nden mi tampinimo walla nden o faami ala ko wawi hebde am, capitaine Haadi yamiri yomi yaltine. ni woni jaltumi boowal état major mbeɗe wondi e capitaine Megget. o jaggi e jungam, o tindinimi soɓɓundu hirnange rewo huɓere état major nde. min dari ɗon seeɗa, o eti wadde feere beele wooda ko keptinni. eɗen paama kam feere makko ene serti e feere mawɗo goomu o. waɗi noon ko ɗi beesuji ɗine ene certi jikkuji. no haadi way ɓurtude e yawde ni e famɗude ko hormi yimɓe ni, ko noon Megget way hakkindade e netade e deeje haqqille. no gadano o way muukade e ɓurtude e mettude ni, ko noon ɗimmo o way newade welde e ñeñƴude. Megget caggal nde siftini komin jangidiɓe min e makko e Haadi, o wi ɗum ina foti newnude kaldigal. o ñaagi yomi haalanmo ko gandumi e follo he. o wi e tolnoɗo gueɗe ɗe jarata ɗo, mbeɗa wawi heɓtinde fof tawi mi hulani hay hunde. kono poccogol makko ngol haɗanimi famde ƴoyre makko nde. pammin momi ala ko mbawmi haalde e hunde nde mi andana haydara. ni woni min deftiɗo min ndewno. min tawti capitaine Haadi ina dari e damal natirgal kuɓeje compagnie du quartier général werlamo edda Landrovel buumaɗo ene dari sara makko. cukko lieutenant shérif bees jontaɗo ɗon o yalti, ñagori kam e wondude needi yomi tottu ɗum galongajam. mbanmi ɗum min e lieutenant Yongan momi andaniɗo ummori, min mbadda e cukko officier towɗo mawɗo werla o, min joli caggal werlamo edda Landrover o. min tawi ɗon neɗɗo goto hono sergent Sar Ousmane momi wawano heɓtinde sabbu niɓɓere. soldeteɓe nayoɓe yoɓiɓe goto fof fetel mo edda Kalashnikov joldi e amen toon. ko ɗo joofi lefol men joyeɓol taro deftere mi wonino walata nde Boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Saro Ndogu. yo Allah yoɓɓe moƴƴere. salli ala Muhammad.